e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeewiyankoɓe a yawmen mo Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum alhamdulillah rabbil alamin o de men ñalawma mo ganduɗa ko talata en hawre nogas lewru décembre woni nogas lewru bawta hitade ujunaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi enen ɗo e guesa ceerno meɗen ha joni wona koye lappere guerte ɗe e ƴarade e guerte ɗe alhamdulillah rabbil alamin ko hen wona oɗo saaha mo gonɗen e nder guesa ceerno Bam en jii ɓe hen ko machine ngaji lappoji guerte ɗi gaddi ɓe hen kene jooɗi ene kocca ɓe hen ko ene lappa guerte ɓe hen kene ƴaaro wadde noon alhamdulillah rabbil alamin en gaari kadi yidde bandiraɓe e ƴewde holto ɓe tolni to banggue golle ɗe e holto ɗe golle ɗe jarata e oɗo saaha e guesa ceerno Bam alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe kadi en caari e nder guesa ba on jii ɓeɗo fof ko nokkuji ganduɗa yimɓe goni hen on jii donc sabuji guerte ɗi jowi to on jii machallah kala hen ɗo jaada heewi yimɓe ne kewi e nder guesa ceerno Ba alhamdulillah on jii ɗo fof ko yimɓe caari hen ko yimɓe caari e nder guesa ba yimɓe inchallah en jii en jetti no fewi no fewi ɓe hen koko hoccude gueɗe ɗe woni machallah alhamdulillah koye hendu noon e heewi hendu ma bandiraɓe jaafo hendu ene heewi koye Bowal gonɗen wadde noon en yettade yoga e mabɓe ɗum noon mbawen yiide holto golɗe tolni alhamdulillah rabbil alamin on jettama on jarnama kaw mi saminima no fewi a juurama no fewi o saaha banggue guesa ceerno Ba holto golɗe tolni o saaha elle oɗo saaha mbiɗo machine ngaji lappoji ɗi elle mbiɗo oɗo saaha beele joni e damamuma ko arata beele hankkadi lappere nde wawa waɗede machine ngaji ɗi walla ɗum holno yiyande maji so tawi woni dañama eyyi so dañama kam feere no waɗire développé so dañama ɗum ɓuura yiɗede ɓayde ñaagi hen tan ko fewi ñaagi hen duwaw fewi barkalla e barka ceerno nawɗum yeeso amin ya rabbal allahumma amin jarama no fewi bandiraɓe nani e faami kadi e beltima no fewi machallah en jetti bandiraɓe kala hesiraji Seydou Diallo mawo leegal saminama no golle ɗe elle an aɗa heeduɗo e banggue ndiyam ɗam gam salude julɓe machine ngaji ɗi suma machine ngaji wonno kanji ɗi jaddata ndiyam ɗon no yimɓe jaddata ni matawde enen ma gaɗi ndiyam machine ngaji cokkoji ɗi machine ngaji besoji ɗi lappoji eyyi kanji ɗi ndiyam mankata e majji ko ñamata ndiyam ko ɓuuri ko ñamata e gasoil gonga eyyi hande kadi dawama hande beela ɗamni e gasat hande walla holno jiɗɗa en jii hirande hikka nde banggue lappere nde ɗen gueɗe fof en wiiya wonko manque en seeɗa beele mo wuuri hawrama e kawral beele wawa waɗede machine ngaji mbatta lappo ɗum walla ko nandi hen eyyi min kam mi yiyandam guila fuɗamen hay ɗum ɗo ko jiita ɗo ko fewjide no machine ngaji ɗi gara lappo caggal majji ɗum firtide mouvement ƴettunoɗo yarani hono noon gaare lappen ñande hen besen ñande hen gasa ñande hen ɗum heɓani gasi arnoɓe lappuɓe mbaɗi fodde mumen kono ɓe mbawi weste ƴetti ɓuutoji aller retour kellol menen enen noon kamɓe guilneɗen hen ha oɗo saaha so tawnoma machine ngaji so tawi no ɓe jaaɓi machine ngaji yo bes guila ñande hen tawne certi hen kono mbino machine ngaji ɗi e besgol ngol ene bonna guerte ɗe yurita noon tawa mataw dal woni tan ko won tan no regla so wano tan no dal ƴewtina noon yawi yimɓe gadda heccaki fewa tan no machine ngaji tan mbaɗe foti wonɓe kadi so astirama no gowɗe wadde ni kalde lappa ha gasiran fecca e leɗɗe tawne yimɓe gayni ha laaɓi wonɓe kadi so ɗum wonno feccanoma tawno gasi beele ɗum ne kadi holko yiyandema e on fanni min de to yiyandam hayso lappa ɗo goto yeeri e bes taw e feccaji sagam min soɓe lappiɓe gayni ene fof garen nden min gesa ndeɓe besa gesa taw ala piccugol mi tawa ala piccugol machallah ken kadi ko yiyanta jarama yiyandema waɗi fayida no fewi bandiraɓe nani paami beltima kadi no fewi keeɓi hen ko faamuya no fewi no fewi no fewi noon en jii koye hoccere guerte ene kocca salamu aleykum ha joni boolo hewan ɗo koni jari
eyi ɗum ɗum alay sago ɓayde ko ñaman kono ngari ko ñamde ma taw mbiɗen tan ko ngari ko ñamde eyi kono noon tigi ɗi sakuji ɗo ko ɗon jalti ɗi ko hocca ko hocca e ko ƴara ko jara hoore ni goɗɗi jeeyi hen oto mono ha heewi eyi bon ha heewi yo noon tigi beltanama no feewi hocca to jiiɗa taw leɓɓaji cokkoji gari walla besoji gari gasat inchallah jarama no feewi beltanama no feewi ceerno Yaya ceerno aɗa foore hoccude ceerno Yaya foore hoccude hande dawama kadi ceerno jiɗɗa dawol ngol machallah alhamdulillahi rabbil alamin ko adi fof en jetti Allah no fewi carama Samba tawno guesa ba ɗo waɗno ko rendude men wallahi tagore nde fof renndi guesa ba kadi tagore nde fof ina aro eywa gila Saloum Sino Guinée Gambie Mali eywa haala kamɓe nder leydi Sénégal kono so tawi en jetti Allah en jetti ɓen immotoɓe toon en ɗo fof toon enen ngara ɗo hene nder guesa ceerno ngam wakkinorade ngam andude ko gollana Allah malla gollana Allah keɓa Allah eywa ko ɗum woni ko saabi ɓen en addude men ɗo hen kono noon eɗen jetta kadi Madina Gounass naaɓe sabu so tawi ɓen yimmima toon mbawi arde ɗo ngam yidde barkinorade e guesa ceerno eɓe tawi ɗo ɓe machallah ɗum ko golli par ce que kala laarɗo mbawɗo e guesa neɗɗo foti hande ni gila e mbiyatno jaajeni mabba e juurendi mabba a wawa artude Amadou Samba ɗo ko haali saabu sa ƴeewi ɗum ɗo ko lewi ɗum ɗo ko wona cakar eywa sa ƴeewi kadi ko remi ɗum ko wona cakar ko awi ɗum ko wona cakar alhamdulillah rabbil alamin so en gueɗi noon ha en jettima ɗo hen e ballal Allah e ballal ceerno Habib ceerno Ahmad Tidiane Fass ɗofimo toon kañum e almuɓe ɓe gari ɓe lappi guesa ba machallah mbaɗi hen fodde mabɓe ha timmi kono noon ɓe gaccidi ɗo kadi Madina Gounass naaɓe kañum en guila nden ha hande dani hen alhamdulillah rabbil alamin ñande foof ko dawol guila nden ha e yewmo hande o hay aljuma dawama ɓuuri hawnade fof wadde firtat tan ko wonɓe ɗo e nder Madina Gounass almuɓe ceerno hoɗɓe ɗo e nder Madina Gounass machallah koɓe jamareɓe eywa koɓe tinniɓe koɓe dariɓe andane kadi a jarama no fewi ɗum ɗo kadi so tawi yalti yeehi e nder aduna he ɗum ɗon kadi ma yimɓe gandu ceerno men ceerno Jama Tidiane Ba machallah ko ceerno kono kadi mo jogui aram ceerno Yaya nanama famama weltama joni en jaɓanat e nokku machine beso guerte ɗe ɗon toon mbawa yettade ɓe kamɓe kadi ƴeewen holno ko defti machallah en ji machine o min jetto machine o ƴeewen to golɗe tolni e to jarata salamu aleykum on jarama de on juurama nder tan machallah
Masalah kakek tu kau hati-hati awak. Kakek tu hati-hati lele. Masalah. Dah tak kau ni lewat ni kau rendin tahu. Benar. Yo. Aku dah ada. Allah masalah boleh dia jah lau. Yo. Ini ni jam liga kan. Kalau ni orang ni kan dekat hande tu jam Amin amin. Amin ya Rabbal. kalau jaran kalau jumbo Jarak betul jarak. kalau pelin jual Allah Taala. Apa aja kan? Ada kan dulu. machallah en ji machallah oɗo taxi moto kala hen nokkuɗo sakuji ne keewi oɗo sakuji ɗi o yaha o rendinoy ɗum machallah en gaare fonno goɗɗo nokku goɗɗo kadi ƴewde ala haala tolni yaram koy sawa e balle ɗen alhamdulillah machallah en gaare nokku goɗɗo kadi fonno goɗɗo machallah machine o kadi one kadi nan ɗo kadi liggogol ne tiiɗi machallah en jiɗi bandiraɓe en jarni ɗum fewi
Vale. Ako hewan to. Minum sikit. Minum sikit. Ala bonna itu, ala ko bonna ren. Ala. On raja to. Ala. Ai ba. Masino. Ai ko den hela. Ala. Mengeri dol. Ano lang kali? Pak. Goreng. Apa lagi? Nah, tawang gol. Ini kita ini kata sapu. Sapu itu mangkal deh. Ala sapu malkai. Kap malku itu kap kap. Akap. Kap. Quando bange masih ngaji di gadi ko ko wali sana. Si masih ngai di kai. Mau uri kayak embat aku tu sana masih ngai. Oh, insyaallah. Agak di kai di kodi law. Masih ngai di kontrak hen mun wodi hen woda. Wallahi. Itu masih ngai bantu gila juga sana ngai di kiri. Jaran Won ni kan ko woni secteur parlede tawno gasi. Secteur tu masih ngai gadi. Untuk riau. Kuriyaw. Insyaallah. Ada mujade. Ani kay do ko do sak hunde ne do lawan. Apa go? Dum ko do waran. Do yaksin dum. Masyaallah. Oh. Ngabe musi doy hore. Barude. Hande. Dan jidi en mbawi wiide en ngayni. Masyaallah. Jango so Allah tindine ko rutte goji. Gonga. Wa ma jaara gom. Hande so yi Allah niwni. Inshallah. Hande kala mo Allah hawridini hen. Ma hawridini mo de bolle. Gonga.
kadi ni kadi ene rewi lawol yiɗirani ko ni ngesa mba yiɗi gollire en keɓi wuna noon alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin joni mi yi masiŋaji ɗi ɗiɗima arde beele mo wuurtode ngari ɓurta yawde ɓurata yawde so ɗi ngari so tawi en jaltani ñalawma goto o ñalawma ɗimmijo o kam ɗi jaltat saabu so tawi ɗi ngari noon so ɗi ngarima kamɓe arɓe ɓe ɓayde en mbiɓe wona eɗen kefta koɓe dokka ko soɓe ngari woda ittaɓe mabɓe carwa masiŋaji ɗi ko hedde mabɓe ko jaltiniɗa e ɓesgu madina ɓeɗo dusa gueɗɗe ɓeɗo dusa goƴi ñalawma goto jalten inchallah ni foti dolle je hay hunde ala hen te kadi mbiɗa andi hikka ko ari ɗo ko bay ko so Allah newni kono muɗum laabi ɗiɗi ma ar goto fof ene huuni ma addu machine gollide guesi Allah ba alhamdulillah rabbil alamin golle ɗen ndewi lawol alhamdulillah machallah ceerno noon waɗi ɗo nelal eyyi ceerno siraji ceerno siraji o namdi ɗum eyyi wimo ceerno guesa ba golle ɗe ene jaaha kadi noɗe jarata ni ene moƴƴi kala ko julɗuɓe kadi goto fof woppi haajum ko guesa ba tan ñande fof koɓe dawoɓe te kadi ko wona ɗum ko kala koɓe ɓenni ɓe ɓenni kala kadi koɓe jaari heɓe gayni ɓe goppata ɓe nawtat ɓe nana nder ceerno noon jali e téléphone en welti mbiya o wi mbiya julɓe ɓe mi weltanimama ɓe no feewi mi nani tampere mabɓe e guese mi nani jippire mabɓe e guese ɗum noon mi weltima kadi mi duwima enen gondi yo Allah wallu yo Allah newnu ɗum noon enen kay Allah newnani hankkadi noon ko heddi hen ko hankkadi kala mo Allah newnani so tawi aɗa jogui ko mbaɗɗa machine sowot machine hay sinno ko dawol gotol e guesede so tawi wona konko kutorɗa ko ballal Allah kam ari inchallah so machine aji so ngari en ɓeyden guese ceerno inchallah solle je ha yaaja Allah ko moƴƴiɓe ɓe noon gollima guesa ba golle moƴƴe bolɗe fayiɗe subama haalaɓe an kam a yiiri yitere ma fay guetel heddaki ko ni noon ɓurno yiɗen inchallah kadi guesa ba noba yiɗiri gollirede ni ko noon ba gollora wona no yimɓeɓe jiɗirta ni guesa ba ne jogui programme hoore muɗum noba yiɗi gollirede ni ko noon ba gollorta inchallah en jetti Allah noon en tawi timmode moƴƴere golle ɗe ndewi lawol ɗe peewi no feewi suka yimɓeɓe kadi wallahi ɓe mbaɗi golle baɗɗe fayde goto fof woppi haajum woɗɓe ne kaɓɓi sakkusaji men ne joɗɗini mbin dumtotako guesa ceerno ba gasaji sukaɓe nan ɗon jooɗi goto fof ene haɓɓi sakkusel mum ɗe ɓagge e koñ suudu anani woɗɓe ko yiɗɓe yaade sanoyade ɗin fof koko kaɓɓa ko guesa ceerno ba so wona ba gasi hay goto ala haaji goɗɗo machallah so Allah newni noon baɗo e guesa baba jiiɗa ba koɓe sababu dañal machallah goto fof kam yo andu ɗum allahu akbar so Allah walli soba gasi kala ko cut sakkos mum ko ponnoɗa wadde lebbi 4 lebbi 5 wallahi sa yeehi a hoccat tan inchallah goto fof ma yiiru yitere mum taw wona goɗɗo haalani alhamdulillah rabbil alamin Allah ko moƴƴo julɗo moƴƴo a heeɓi duwaw ha weltanama machallah bandiraɓe fof beltanama no fewi machallah no bandiraɓe nani paami no mawɗo haalirni e beltima no fewi noon kaw anani ko mawɗo haali ko ko haali ko gonga weltare no fewi ɗum kay yo Allah yemo moƴƴere allahumma amin min gona haaliyankoɓe e kono noon ko haali ko minen fof min jowitima e ɗum min beltima kadi no fewi machallah yo Allah yemo moƴƴere allahumma amin kadi wattudinimo huuɗi kadi ɓeydi e musayi allahumma amin Allah junnana en gurdam ceerno allahumma amin hen amin ya rabbal alamin alhamdulillah machallah baba elle ko ceerno moɗa muccude kono Amadou Sambalou a tan hamɓe gayna alhamdulillah en jetti Allah alhamdulillah en jetti ceerno meɗen min jetti on kadi onon dariɓe hakkude mon e hakkude makko e juuɗe darde dari ɗon nde oɗon ƴellita diine Allah sabu kala to neɗɗo woni so yii ɗum ɗo ma dañ hen jaraɓe e yo dawol ngol e ngol toppita min de ko jinmi wiide so tawi a andi a dawat galle ma sa ari jooɗoɗa mbasa dawde ɓuuri woto sikku sa dawi a ari a gollani aɗa daña ko golluɓe dañata ko a dañata sa feliti daw tan sa ari gollu a gollanani ceerno a gollanani Samba a gollanani Demba hoore ma tan gollanowo hoore mum noon ene foti tinnade ceerno hay goto gollanani ceerno gollanteno ko gasi Allah gollanimo ko gasi ko koye men gollanten omo yurmi en omo handini en hen kandini hen koye men ene wawi so Allah yanti hen ma en dañ hande timmode moƴƴere alhamdulillah
kala jeɗa ma daro darde foti darade daña hen ko foti dañde hen ko inchallah amin jetta Allah noon amin jetta on amin ñaago Allah darde monde yo Allah rokku on sembe yo Allah rokku on sembe amin rabbal alamin ko jiili ɗon hen ko yo taw ko ɗum muuɗo inchallah daña hen fu yo Allah wat hen barke e fondement o kadi alhamdulillah tuggandema to Abdoulaye walla ha to Abou Ndiaye machallah ha jooɗi e mon onon fof wawa limtide yo Allah waɗe darde mon barke yo Allah waɗe darde mon barke amin rabbal alamin yo Allah ɓoy noon hakkude julɓe e ceerno oɗo jiilo ɗo oɗo kumbiɗo aduna o yo Allah nawru gurdam mon yeeso ɓurama kadi yo waɗe barke amin ya rabbal barke rasulu bil haqqi yo Allah waɗe alko cheikhana Ahmad Tidiane amin ɓorota ko ɓoretaki alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah on jarama Allah jarama on jarama inne nde ko min mbiyetemi ko Diawara Diaƴi Samba to Madina Touat Ɓundu Allah eyyi machallah beltima no fewi jarama no fewi Madina Alhaji Oumar Tabsa alhamdulillah rabbil alamin beltima no fewi assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jarama no fewi beltima jarama ƴewon hande adde walla ɓuun a weltima a liggima yo jarama jarama Saydou wi Saydou Koumé wi Saydou Koumé en haɓɓi sac muɗum so immimoɗo tan o fayi siloru mbaddo e ñaarel gi ijam fanda hullo salam ijam keɗa noy an ƴewbol no jiiɗa dawol ngol waɗi dawol ngol wetti moƴƴi machallah no golle no feewi golle yo Allah waɗu cellal amin ya rabbal alamin salatu amin onon no yo Allah waɗa noon barke allahumma ya barke salatu amin ya barke qur'an alhamdulillah min joni eɗen jaɓani ɗo sakuji guerte ɗe jowa ɗo ɗe jowete so ko sikkeɗe wawa kadi nawaɗe banggueɗe goɗɗe machallah en jetti bandiraɓe kala e kuuɓal machallah en jii mbiɗen ɗeɗo guesa ceerno meɗen Khalifa tira jama Tidiani Ba Khalifa tedin Madina Gounass koye jargol guerte ɗe wona en jii machine ɗi machallah oɗo en ñalawma talata hawde nogas lewru décembre jaadi ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗo e Madina Gounass jekken wadde j'aime abonné et partager chaîne YouTube Monange TV lo jarama de lo ɓe jooɗima no golle ɗe machallah bandiraɓe machallah machallah en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe no fewi no fewi no fewi machallah ɓe jartiɓe balɗe kala jettiɓe en jarniɓe machallah ji e kodde ko fuɗɗa jowede ñalawma hande machallah eɗen zemma en partagé chaîne men YouTube Monange TV min jetti on min jarni